on calminama yeeɓiyankoɓe ayaw Piindi TV mo kala salminama salminago nede salminago teddugal kala ɗo gonɗen ene gonirɗen yo jaam kisi Allah gone meɗen yewtere men Gannde Baleebe arti e fuɗɗo lew koaka won humɓe hande koaka wonɓe ganduɗa ko janggo kumata humɓe hande ɓe e jogoɓe humde janggoɓe kamɓe fof yo Allah jaɓanen koaka ka koye wa Allah hewde famɗo yo Allah jaɓanen ko tata feggita ko yo Allah lamɗo yaafo en calmini mon kala inde mum yettode muɗum en gatti ɗo e jewte men fina tawa eɗen jooɗiɗo e miñiraɗo mo ɓoyɗen nande ko Allah hande Allah hoddiri e jiiɗum Thierno Daouda Ba noon ko département mo Kébémer commune mo Thiep en jettiɓe en jarnimama ɓe eɗen gandi ko nokkuji teskoraɗi gandal nokkuji kewɗi gandal sukaɓe kadi no mbiyeten ni mawɓe wurnoɓe hen golliɓe jeehi yo Allah yurmoɓe yaafoɓe harnaɓe aljanna mawɓe heddiɓe ɓe ne jaggue Gannde ɗe ne caali yo ya yo Allah junno duusa ngo kamɓe sukaɓe ɓe ne jaɓɓe janggude ɓe yo Allah sembinɓe hokkaɓe wuneji ɗi Thierno Daouda Ba calmina bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Piindi TV. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Caggal de jettuɗen Allah juuɗen nelaɗo muɗum Muhammadin sallllahu alayhi wa sallam hen calmina dendagal julɓe Allah wonɓe ɗo Sénégal e hen idoro woni mawni men mo jooɗoɗen woni Thierno Abou en calmina kala julɗo Allah gonɗo nder Sénégal yo eɗo wona Sénégal kala ɗo julɗo Allah finata tan e mbimani fof en calmani ɗum en ñaganima ɗum jaam e moƴƴere e en ñaago Allah de lewru korko ndu no ganduɗane ndu Allah wi shahru ramadan mubarak lewru ndu ganduɗane ko lewru teddundi ko ndu lewru yurmede e lewru yaafoya e lewru ɓural en hen ñaago noon ɓe ganduɗane ɓe naati en hande ɓe puɗɗima hande yoɓe hen nahru bisimillahi rahmani rahim ɓe jaltira alhamdulillahi rabbil alamin e wonde hen ɓe jogorɓe hen fuɗɗade janggani kadi noon machallah miɗa salmina titi miɗa ñagono Allah woni ceernam khalifam wasilam woni Baye Nour Ba yalla yo Allah ɓesdu leer mum amin o wadda ɗuma nelaɗo Muhammadin sallallahu alaihi wasallam amin hodda mum aljanna firdawsi miɗa ñagono Allah khalifa mum heddiɗo o dow lesdi woni ceerno Jool Nour Ba yo Allah hoybin dongal ngal rondi hande hoybinana ɗum no feewi e miñeɓe mum woni imam hadara e Serigne Dara fof e mboolem miñum gorko e debbo fof mi ñaganima e moƴƴere Allah miɗa ɓe ñaago kamen e du'awde ɓe ñaganto moƴƴere Allah miɗa ñagano Allah jifnaɗam debbo o mbo Allah accidimi ɗo Allah woppa ɗuma yeesam ha juuta ha amin e sellina ɓandu mum hisna haqqille mum machallah jarama Thierno Daouda Ba jarama kana o ko Djibi Dieng jogui ɗum montugol ngol ko Ali Fall en jarnima Amadou Moussa Anne directeur des programmes en jettimo en jarnimama mo Thierno Daouda Ba ko adi foof diwan mo jeeɗa o ko diwan mo ganduɗa taskoraɗo ko fate Gannde fulɓe ha tengte Gannde men fina tawa ɗum ɗo ko gaddanɗa min ɗiɗo mbusuji ɗiɗo mbusuji ɗi gaddanɗa min min jiiɗi yewtude e maɗa holko woni e majji koɗi nayyi beele kanƴi fof kanƴi nandi ko woni e majji yante oɗo mbuus watti 5 yante ɗum ɗo ko addi fof mi fuɗɗo oɗo mbuus o oɗo holko woni e oɗo mbuus oɗo ko mbawɗo haalande bandiraɓe caggal ɗum jaafoɗa ceerno Abou en gartu caggal seeɗa woni jiknaɗam gorko ne miɗa ñaago Allah yurmotomo yaafomo kamne moni de less Allah ɓesda leer e gabri mum nan ɗum aljanna firdawsi e garena mbuuseji he mbiɗa oɗo ko lekki traitement estomac e ulcère e ko wayno ɗen gueɗe estomac ulcère eyyi ɓe gandantenɗa hoore mane ulcère ne jagguiɓe ha ɓe mbawa hoorde walla estomac ne jagguiɓe ha seɓe ñaame ko haaɗi jamma walla kala heure mboɓe ñaami ko haaɗi ɓe jana heɓe mbawi ifto e docteur walla ma ɓe mbaɗane gueɗe goɗɗe ha ɓe iftude walla ɓe jaaha ha ɓe kolta ñaam hante ɓe tongo ñamde ɓurde tan walla dal ɗum addunoɓe jafe ɓen ɗon kiiɗo computere taɓe ha ɓe cella tawi ko ulcère o hamba sella jomum wawa hoorde tawi ko estomac o ne hay simo waɗi ñawande ko nder kiiɗo sikki jagguirama ki waɗaki traitement ki warat ñawande hande laaɓa to sa artana wano ni no ñamratno kala ko ñaami
ɗum addanta ɗum caɗeele kañum ko ndiyam ngulɗam watte hen walla ko kosam walla ko tan muɗirte walla koye ñamdante ñaame eyyi kiiɗo kam kiki wulnantaki ndiyam ko ki waɗate tan ko meew hande nokka tawi ko traitement o sa yimɓe ari nokkata kuddu toko o so mbaɗa e kas nokka kuddu meew mbaɗa hen ndiyam irta ha irto jara si sa ɗum wawi noon yarir sa welama ne gulna ndiyam ɗam gueete ɗiɗi fof no yaara sans départ e neɗɗo he hono wayi suusde leɗɗe walla hono wayi dal sans départ neɗɗo he ko neɗɗo ñamata ha gasa subaka fawa hen walla ko so ina lelo ko nden ñamata ɗum eyyi ɓuuri heew ko sina lelo tan gollatake son lelo eyyi walla tawi wonno ɗum jagguiri degga ngol ñaami fof si huuli ñamde nde ngol ñaami fof o fewno o yara feno yata tan wayawno hen eyyi inchallah jarama koki haɗani no feewi ala jobto ala ki heɓata haɗani a jarama sen gayni kiiɗo lekki oɗo mbuus mawɗo lowdi ndi jiida o ko holko woni hen e holko safrata eyyi kiiɗo noon ki yahata ko tampini ko hande yimɓeɓe heewɓe ko wayino soforeɓe walla ko wayino tayereɓe walla ko wayino daratoɓe darde juutde yeeyoɓe bitikeji en walla ko wayi noon mooleɓe walla ko wayi noon woni hémorroïde kiine koki traitement hémorroïde ki kala neɗɗo wondi hémorroïde mbo boni kam andi ko jaltuɗo o walla mbo yaltani o walla nomo ɗum wawi wadde fof ki ko paquet aji tati kewmi ko teretir yimɓe ɓe ceerta hen ha laaɓa tos duuɓi artata sabi kam kiki waranmo hamo laaɓa tos hay mbo waɗi tawi ko jaltuɗo caggal o ƴettat hen ko tonne kudduji ɗiɗi walla tati o wulna karote ha wula o irta hen acca ha fendo so hena lelo o yaaha toilette o lawƴa caggal mum ha laaɓa ara wuja hen memo fiɗi hen mum wuja hen ha leppa ma ha toɗ noon ko tonni minute goto kono acca si waɗi ɗum balɗe tati dira nder semaine ki warata nden ñawande ndi ɓuucode hande laaɓa tos ki yarata kin waɗatake ko si wottima o waɗa kuddu goto lekki ki e kuddu goto meew o waɗa hen ndiyam o yara si hirtima waɗa noon ko laabi ɗiɗi ki memate ki waɗate e ñalawma e utilisé joni kinne kam ki warata hémorroïde o gonɗo ko nder hamba laaɓa ki wujate ki yara ki wara o gonɗo caggal ha laaɓa o serta hen inchallah jaafuɗa namnade heeɗiyankoɓe mbiɗa ko jamma neɗɗo ƴetta wadde hen kayite mbiɗa eyyi haɗa andi hémorroïde waɗi ko pasque ngaji ɗiɗi jaltowo e cuuɗotoɗo o cuuɗeɗo o tawi ko jaltuɗo o ko nden ƴettata hen seeɗa tan ko tolni wona kudduji tati nayyi o wadda hen karote o tawne karote ɗe ha ɗe ndoya tan o waɗa hen andi si woppi fetdoto si yeehi ha heddi lelade o naata toilette tawi ko ɓe ɓe yaaɓe toilette hande si ɓe jalti ɗum ɓuula noon o lawƴamba hamba laaɓa toy o ara noon o waɗa feɗene mum hina mema hina hen wuja so wuji hen noon ma ɗum ha no feewi est ce que tolni 1 minute tan ɗum acca so waɗi ɗum balɗe tati mbo warata on hamba laaɓa tos tawi komo ala jaltuɗo noon ana duumato yarde rek ko yarde nde tan ha natta tindigo walla 3 paquet o kam kala jarɗomo a sertata hémorroïde ɗo famnimo ceerno Daouda jaltuɗo o watte ko kate wuuje caggal mo yaltani o yarate hina yara no wuujo kono tawi mo wonan jaltuɗo o noon ko yarde tan waɗata wujata a jarama ɗo famnima en gatte oɗo mbusugorɗo oɗo ne nani lekki ki jiida to banggue nder on holko safrata oɗo ko gandantenɗa hoore ma koye hande kam ɗum jibini ñabbuji ɗi fof saabu kam ɗum jibinta hay hémorroïde omo idiɗen haalde woni rewam siti joni fof wi ɗum dokkum siti siti oɗo no woni ɗo ko leɗɗe jeetati ɗe jiida ɗum taki mbiɗa lekki elle ko jiidaka nder ki jiidaka nder ko leɗɗe jeetati leɗɗe ɗiɗɗe tan mbawmi dande ɗo Sénégal ko banggal Casamance ɗiɗe goɗɗe ɗen daña côté Mali won hen dañateki Burkina won hen immotoki ha Niger e wadde composé ki hande mi yiyani dow lesdi tawi wona tan mo garata mbiya ɗum siti gonduɗa jooɗo moccuma ha siti o yalta jiyama mbo yalta mi yiyani ɓurɗomi ɗum wawa sahurde kiɗo lekki tawi tan tottiraɗo lekki ko ɗo ki hibbitori kankine habtade siti o holno ki waɗirte eyyi kamkine ko traitement ki 3 paquet dira 15 jours sabi ko hen fof ma kay tenen droit dira balɗe 15 joni noon balɗe 15 ɗe no ko yarirta ni woni sa haccatima a ƴettat kuddu tokoso mbaaja e kaas gulna ndiyam ha wawñe mbaaja hen hadde ma haccata gacca ɗum ɗon omda ɗon ha kaccitiɗa joɗɗa ha mbawa yekkidde kaas o ganda suusi yarde ndiyam ɗam ndeŋa saabu ki diigat waɗat ko diigui to nder
si ɗum ɗo yalti o yalti tan ki digat ko nder joni noon jekkitaki ndenga kaaso ha gasa ndufa ko heddi ko sa wottima mbaɗa noon sa hirtima mbaɗa noon ɗen ɗon modo mo ndufata tawi ko wonande rewɓe ɓe ganduɗa ne heɓe gonda kosɗe ɓuutoje kosɗe tirnoje tawi ko kam pottumi on ɗon modo rendadinat mbo ha ɗum tolno e defande tati daña hen ko samori defande karute o wadde wulna ha wulna o irta hen joni sina lelo noon o si o yari ha paari sina lelo ƴetta on modo gonduɗo karute ɗe o wuja kosɗe he ɓo oso hen dama hen ha leppa cepp lelo si guito laaɓi lawƴa ɗe jamma fof waɗa noon dira 5 jours idana o ko 15 jours ki waɗata deere 5 jours idana o rek kosɗe ndesat ha ɗe laaɓa tos eyyi siti on ne mbo yahata mbo gasa tappa ɓonduma kala no mbo wawi waade ɓonduma balɗe ki paquet sans départ paquet ɗi kam ko paquet tati sa yari traitement on normal noon fotani jellude balɗe 15 kono hena wawi manku jiya selli kono noon tawi min ko jaɓan ɗum ma yar paquet ɗi hay jokku ha joof eyyi a jaama Thierno Daouda hen paquet goto o wiya selli kono noon paquet tati ɗi ɓuuri laaɓde ɗum woni lawol jaama oɗo mbuur sokoto ɓe tolnade oyre banggue famɗude kono noon ko woni nder ko jiida oɗo ne mbuur sol ko woni mum e holko safrata eyyi oɗo ne fahan kine kam ke siti kam ki immi kam ki jiida immi nokku leyɗele ɗe mbimami toon mbawmi ki dande soit komi yaha walla mi neldira joni noon kiɗo noon ki yahata ko e solo ngora solo gorko pamɗiɗɗo doole ngaagu eyyi e banggal leesa bisimilla kam andi noon kala no wawi wa no ɗum wawi wa si wona ko jebanira kiiɗone ko paquetel nguel toɓƴi ko fof ko paquetel tati woni traitement mum paquetel tati eyyi o yi résultat yari paquet goto kamki kam ki ala hande jangga hande kala tottaɗo ki sa fuɗɗima ni ko gollirte woni sa hirtima ha parɗa hadde ma lela aba 30 minutes wat kam kine kuddu ɗum ɗo kuddu meew nokka he kuddu kam kene mbadda jara kono noon hay goto ala droit yardiki ɗum timmani 30 minutes wonda soknaji mum jinmi wiide ko eko heewi doole jiɗɗa wiide kala mo ene yaraki yo won minta capan tati taw no ɓatti cuddi ɗum eyo minta capan tati gokkataki si ɓuuri ɗum hina moƴƴi kono woto manque ɗum kam joni noon puɗɗoɗa ñamma jeeyata résultat hikki joni noon ɗum ko résultat joni kono ko jiiɗa leɗɗe ɗe jarata sa yari daña kattan gonna hen sa ki acci ki acci ala ki ko joni ko hollanma kono noon sa ƴetti paquet ji tati ɗi dira balɗe 15 ɗi sa acci aɗa wawi jooɗo duuɓi sappo ɗum artani ma ko wonko ki liggoto nder ɓandu he lekki wonata nder ɓandu he ki liggo dira balɗe 15 ɗe ko gollataki haɗa ki yara ki liggoto hen kono kam sa yari hande tan a yii yar 30 minutes joɗɗa gonta soknade ma ganda an ko mbawɗa ko hande de wawan ɗum e ɗum ɓesdo noon tawa kin liggo ko nder haaki gaso e noon arretaki sa ki arrêti noon hanti a arti normal a wonti ɗo ɗo gondoɗa idana ɗum ma siwa ar ɗo no dira duma won duuɓi sappo walla ɓurno walla amana hanti ha kortoɗa ha naywa tawa hanti ɗum kam ko nayiwu famɗotinma doole kono wona probléme gueɗe ndir somi faami kiiɗo ko pantata neɗɗo eko yaawi no duumo kono ɓuura wawde duumade ko safara goɗɗo leɗɗe goɗɗe defete tawa jomum ne ñammine walla ne yarne ala walla kanke hoore makko so ene jogui siwo no defirte tawa jiiɗa e mbiɗani ki mbimami ko ha andi hina woodi leɗɗe safroɓe goragu hande ɓe tottatma lekki walla ko waye leɗɗe tubakoɓe a yarat joni daña kattan gondeɗa jangde sa dañani a yahata kono ki noon an ki ala manam ñawdugol heki ala balɗe ha gaɗa jangga hande ki fuɗɗoto sa yari dira 30 minutes sa sekkadi jiya hoorema sa heki duumima noon 15 jours ha paquet tati gasi a sellat ko takno ko an haɗa yawa horta walla ɗum famɗinma doole ɗum ki ƴettata nder ɓondu heki laɓa ɓondu ha laaɓa sa ki acci sa yari paquet tati joni an ki gasata nder ɓondu ma an ko wondo ko ñabbu o an andi ko ñabbu walla gandi ki duumoto e ɓandu he an gandi eyyi dira ma won kam duuɓi sappo kam walla ko seeɓi ɗum kam ma won normal a yarani leɗɗe waɗani koki joni artaki ñawma kay ko duumotoki eyyi a jaama Thierno Daouda Ba oɗo mbusnani kañum ko togoso mo taw kanko woni cakkiri mbusuɗen men yettade oɗo jomajo gonɗo ɗo kiiɗo ne jiiɗa e lowdi e majji sifa o jiiɗa kiiɗo ne holko yahata kiiɗo holko yahata ki kam noon koki wonka saabu ki koki lekki reedu
reedu lekki reedu lekki reedu rewɓe walla worɓe fof neɗɗo fof ko banggal rewɓe hay rewɓe ne jogii ñabbu mbiyeteeɗo fibron kala gonduɗo hembo beela opére ɗa kono ki kala jaaɗo docteur wiima ko fibron gonduɗa tawi fibron o siwa moto yaha moto ngara opére ɗa sa ari amba siwa moto simmaki tiri a opére ta reedu ma seekitaki fibron o seeyat jaltamba jahaba tuwade tamba laaɓa yo taw an andi noon ko titi ka ñamde bonde ne ñamnoɗa gila haɗa woni pour ko tokos handanɗe a capanɗe joyi duuɓi e nder reedu ma walla ko henndu seytane walla ko geɗe yimɓe ɓaleeɓe ngoni ko jagguma nder reedu walla ko wayi noon walla ñabbuji goɗɗi anda fof ki ittat de kamkineka hande kono noon tawi ko banggal gorko yo debbo ko taki ko imma kanko ɓuri ko taki imma woni ɓuuɓri eyi ceɗɗo wi ɗum mbiɗa sikki soppis ɓuuɓri noon woodi pasaŋaji ɗiɗi ene waɗi ɓuuɓri ndi ngannduɗaane ndi yaltata ndin woni ɗo jeyata neɗɗo jooɗo capanɗe tati duuɓi dañaani ɓiɗɗo walla resa haa nayo dañaani ɓiɗɗo walla debbo o resa haa nayo dañaani ɓiɗɗo jaltoori ndin woni ngordi jaltoori ndi koni ndewri ndin sindi yalti tawi ko gorko zakari mum woni ngoraago mum dira 24 heures hanti wattata yaltin koko waye e mbordi ko mbiyata mbordi yaata wattindama sukka dira balɗe heɓata 24 heures si ñawdaki 3e jour hina wawi ɗum wawi warde par ce que nattata wawi jiccade mbordi ndi sukkat natta wawi jiccade ki noon tawi simmaki totti ɓuuɓri woni ma jamma gooto kirtotoɗaki mbaɗataki ko ruy ñaama ruy ɗa hen ha kaara hadde 2 heures maki widdu reedu ma ko woni ko en ha laaɓa toy ñabbu reedu tiiɗi hoore kiki wona terrain ma juurɗo ki ñabbu reedu tiiɗi ko balɗe tati gokkumami nde reedu ma no laaɓa si woni noon banggal kadi ne ɓuuɓri ngannduɗani rewi ko ƴee andi wonɓe ngannduɗane kosɗe mumen no muusa ngade mumen no muusa jokkorɗe mumen no muusa to jokkorde tawa ko ɓuuɓri ɓooyndi ndin noon hendi jogui sifa goɗɗo on sifa wona ñiiri defte ndi yarete ndi waddate ko jaɓɓe ƴetta bidon comme EVA 5 litre ɗi walla 1 litre mbaɗa hen ɗaɓɓa tamande jaɓɓe mbaɗaga nder kooƴa joni noon haɗa yara kamdi ki rewata ko ɗaɗi he ti tawi ko jaragol ngol kala ko hinama yalta ɗum yaltorta ko jiccito ɗum yaltirta tawi ko ndefandi ñiiri ñamɗa noon kala ko hina yalta ko kabina ɗum yaltirta ki ɗum woni sifa hekki ɗum woni sifa majji kullu ñabbu reedu a jarama ɗo famnima to banggue safa cakkitoɗen ko oɗo jomajo kanko holko yara kanko oɗo jomajo on holko wone makko wona famɗude woni wasa wadde barake holko yahata ceerno abou taki o poto o famɗini ko woni ko nder pote ɓuuri famɗude ko dangar mumen haɗa andi ɓe mbiya ko cofel boddine ko ɗum woni cofel fof si ɗum ngati ko comme mawdi sa luggaka si neɗɗo luggaka tan jomum maaya kiɗo handi foki yaata ko banggal mo habba woni nooɓo jiɗodiral kono ki immanike ki ko yimɓe resodirɓe comme ça misal hande gorko resi debbo mum debbo o nana yalta hina fijo e boowal walla debbo hin heddi yiɗ si sohli ɗum beela baggandirama walla hin ɗum waɗa santas walla dal hori ɗum hal fori ɗum teeru dal debbo o hono wuurda galle he ko wela kiɗo wonde gorko o yo ƴettuki wujaki e awra mum sekkida mum laabi tati debbo o sukkira ɗum comme rawandu sukkira kala ko wi ɗum waɗa kala ko accini ɗum acca jamnal ɗum jaɓaɗe mum tan eyyi ɗum tagui ko tottate tan ko resandirɓe saabu kamɓe il faut ko cekki ɗon ko awra ki wujete cekki ɗon e tawi ko banggal gorko debbo ne kam jogui gorko mum gorko o toppitaki ɗum hina yalta boowal hina fijoya sinnami totta ɗum hakke mum dal kamne yo wucce awra mum hina leelo e cekkide laabi tati gorko o kala gorko o wonta debbo wonta ɗum saf mo wona debbo mum wonta yi debbo goɗɗo mo wona debbo mum ɗum taki kala mbo accangui tottu joom debbo goto on waɗi so renaki gorko mum ɗaɓɓoyta ñaare heki jogui yeeso won gone tawi ko banggal hande wona yiɓɓe resodirɓe ciwa resodir pour gorko hina yaltida korko debbo heeɓi ɗum jamfade walla korko gorko heeɓi jamfade kiin ko yo accu ha anda ma ɓe jogo place ɗo ɓe mbawi fottid ɓe jooɗoɗo ɓalli mumen no tasodira kamɓe gandi ɓe pijjat ni walla noɓe kewi wadde tan ha kaytinen ɓalli mumen dal maɗi memodi warñani mumen o wujoki goto mumen yo wucci hay tawi ko ɗo tan o wujataki yahatan ɗum tegodira ki maasi ɗum gasi o tinnoɗo hoore yiiɗi hen jaltude walla yi wasi normal
kala ko goɗɗo haalani ɗum ko ɗum on waɗata ko ɗum rekki wawi waɗrani banggal ɓe ndesodirani kono ko resnodirɓe tagui ko immade resnoɓe oɗon jeeɓa yaw Piindi TV bandiraɓe sehlaɓe musidɓe tedduɓe oɗo musidɗo Thierno Daouda Ba ko hande woni goo makko e galle he kono ko dewidiri ko mbatten ko enen kadi eɗen nananoma saabu commune mo Diaw commune Thiep eɗen gamti yaade toon en jetti musidɗo mo ganduɗa kañum woni Thierno Mohamed Dia maire commune o en jii toon safuji kewɗi ma en garto e makko sabude to banggue émoy wonko jiiɗen eɓe cafto no fewi no fewi mbawko mabɓe no fewi to banggue Kadior kamɓe Kadior rafiji kewɗi mbawi safude ɗum noon en jettimo jarnimama joni Thierno Daouda en taɓoto taɓal gongal mintaji ɗi goni koye woɗɗoyde kono en certata gaga safa o famnima taw en kalani ko fate udditare e ndenka beele wonko gollata hen wallahi no golle udditare so hunde sohlade no golle emin namni ɗum no fewi tawi ko banggal udditare mi en ɗum gollira leɗɗe mi en hen gollira alquran kono minen noon Allah walli amen no mbiyano mami ni e départ he ceernam woni ceerno Nour Ba ko mum janggumi ha o wellatimi janggumi jahmi Ndar janggondumi toon ɓimum machallah biyeteɗo Cheikh Baye gimmimi ɗon jahmi Mauritanie taarimi leyɗele kewɗe janggumi toon nde gartumi noon banggal leɗɗe men ɗum ƴetti ko banggal tani ɓam ko côté yayam kono banggal bindol moy ɗum ƴetti ko côté ceerno Nour e waaɓene mum woɓɓe ɓe ngannduɗaani koyeɓe ndew ƴettumi heen inɗe Allah mum en bittumi machallah kono min mi heewani liggana neɗɗo nde tawa mi waddanaani ɗum condi alquran ɓolo mi heewani ɗum liggorde he ɗum fof koko ndintinami sabu alquran sa wittire a tawat kala lekki ndeke ki waddi composé ko aya alquran heddi noon ko ngannda o aya alquran walla nde simore alquran walla nde hatumere ko hondi lekki nde yahdata hokki lekki nde yahdata sa ɗum anndi tan a foftoto ala haajom neɗɗo addanatma teha sabu woodi rek gueɗɗiɗe neɗɗo mo ngannduɗaani alquran jaggata ɗum sabu neɗɗo keewɗo ko soɓata keewɗo waɗɗo neɗɗo cakaneede alquran ɓurani wa humto haaja neɗɗo hina waɗi ɓe ngannduɗaani titi condi jaggataɓe kono noon ala kulli haalin sa rendani tan jagga ɗum haaja mo humto ɗum woni banggue kisal e ndenka nane a haalino ko fate noobo saabu a haaliɗo ɗum ɗo mata koye noobo jeeya beele to banggue noobo woni ñimnude debbo e galle walla gorko e galle ko sifa tan joguiɗa walla jogui sifaji goɗɗi ko nawa ala mbiɗa jogui sifaji katumeje mbiɗa jogui sifaji piɓi noon ɓuurmi yahdu banggue piɓi eyyi saabu gonɗo hande Amérique walla gonɗo caggal leydi si noddi kam si neldude ɗum satti toon hina wawi tawa asde ubba weeɓata walla wekkade weeɓata min fiɓanatma tan a jarama to banggue udditare hewɓe ne jogui hen jeddi e banggue uddirgol neɗɗo momo ha tampa wiye kaye ko bawɗo udditare mi momima mi yiyani woɓɓe mbiya oɗo ina wawi uddidde kono uddirgol mum koye balɗe ɗiɗi balɗe tati so gasi tan kadi yaada ha laaɓa woɓɓe mbima lekki ɓuuri yawde uddidde kono noon duumotako goɗɗo wima ayano leeli kono ɓuuri wawde yaade goɗɗo wima ko ma aye lekki mbadde nde wawa ñimnude ko wiyete ko udditare ko jabboɗa hen eyyi haɗa andi ɗon ko ɗum ko heewi ɗum addude pour toujours seeren ɓe ngannduɗani ɗum hina ɓe dala tawata ɓe keddu waw ƴeewgal woni gisane walla istihar walla kala ko banggal ƴeewgal ngal woni an andi hongal ƴeewgal mbaɗɗa trabuy ha mbawɗa ngal mbaɗɗa ngal jarriba ha ngannduɗa ngal kam haɗa hen jagga kala neɗɗo garɗo jagga ɗum hen jiiya ɗum saabi ƴeewgal so ɗum wawa tan haaja tampinanma saabu wonmo gandanteɗa hoore mane hande neɗɗo hina ara loota ɗum tawa an ko lootata ɗum ko hin ɗum foti jaggude mais ko woni probléme mum ko rab soki ɗum sabu neɗɗo haɗum totta aya walla lekki ya hena looto si hena looto an boni ɗum waɗa ɓandum hendu leppa kono tawa ko baɗɗo rab on rab kamba ƴettata tuwanmo mo hundo ɗum kala ko looti ma yi ɗum hakkam kono ɗum tawa jaggata eyyi joni an noon tawi ka bawɗo ƴeew sa ƴeewi alhaali neɗɗo ma andu o neɗɗo de ko baɗɗo rab idotoɗa ittu ko rab o ha para ma kaɓa e mum ha gayna eyyi guitta rab o ha para loota ɗudde walla o neɗɗo ƴeewa tawa o neɗɗo de kam ko condi jaggata ɗum condi o ko neɗɗo condi tan hoodere mum il faut ganda neɗɗo o ko woni par ce que neɗɗo ɗum jogui ko tabi haji nayyi neɗɗo fof neɗɗo ko wawi won tan ko hendu hoodere mum tabi am wawi won ko hendu walla ndiyam walla leydi walla jaygol joni noon wonɓe gandanteɗa hoore ma ne tawi ana anda tabi ha mum ina waɗi ɓe ganduɗane so anda tabi ha mum il faut uddita ɗum ko ɗum probléme ma ɗum wonata il faut mbawa ƴeewgal ƴeewa neɗɗo ganda rawhan mum hina waɗi ɓene rawhan mum en sokratataɓe ka ha an ceerno o korɗa ɗum uddidde ko sadak
rawhan on namnoto ene waɗi rawhan mum mo sokatin te neɗɗo wa andan hoore homo sadak jeeyi an noon tawi ka bawɗo ƴeew sa ƴeewi rawhan o ganda o rawhan ko sadak nanggam mo sohli haɗum wawi waɗat so waɗan on sadak rek haajum uddito walla mbaɗana ɗum rawhan o uddita noon hanti mo natta ɗum sok rawhan hene waɗi yimɓe rawhan ɗi cokati ɗi cokta ɗum taki jiya neɗɗo yaha wiya lootima lebbi ɗiɗi walla lewru de udditima hen dañi hen heewi ɗum sokima titi wonaga ceertogo rawhan o heddi noon ko ɗum fot ceerno on saabu kam wasi waw ƴeew walla kam wasi ƴeew ha anda o eko woni probléme mum walla holno soktirta rawhan o walla holno ñawdirta o rak gonɗo mum walla o liggey gon holno ittirta mbo ha o wawa walla o cokaɗo walla ko jaɓɓaɗo walla ko holɗum fof hina hana haɗa neɗɗo dañi ceerno wadde to banggue kaptorde won wawɓe safrude ñawdude kono mbawa kaptorde so neɗɗo wawa kaptorde beele janggo ko mbiɗa ko joni sayɗani o naɗɗo e neɗɗo o haaɗi aaya o so tawi honkani ɗum beele arta e ma an ceerno sa hewani gandal eyyi ɗum tawata ko ceerno ko mbimami rek ceerno mo heewani gandal walla mbo wawa ƴeew jaabi ɗi foof ko ƴeewgal sa wawi ƴeew kono noon ene wawa ƴeew ha para titi haaja ara mum mo ganduɗani o haaja hattananimo kono kulol mum Allah okkani ɗum kay wiide wawa eyyi yiɗi ko mum kaalis rewanga ha naata hen tawa hina membo tan tawa wawa hina andi o wawa ɗum ɓesi gandatako ɗum a jarama ceerno Daouda Ba yewtande joom caméra wi guilnani yewtande gasi kono yewtande no weeli haala kalata ka no weeli hol wasiya panta e yonta honoma ɓe ganduɗa on tawi gande e galle babiraɓe moon on jeehi on janggoyi on janggi piɓi ɗi on janggi leɗɗe ɗe on janggi ɓulli ɗi on janggi hol wasiya panta e mabɓe hande hol fodde nde poti wadde e ɓeydade tinnade ha gandal ngal wasa majjude eyyi min kam ko mbasitomi tan woni ko kewmi ko haalde neɗɗo kam d' abord ko ma jangga si mbi gandal komi donɗo gandal walla gandal hina rone gandal ronetaki tan tawa bamma hina janggi e janggani ƴettanga ala a tawat bamma famima heeɓe goni yimɓe gandal sa dilli ɗum weeɓama ko tawɗa e ko tawani jiida eyyi joni noon tawi an ka tawɗo dillinɗa ɗum yeehi an woɗɗi hen kulol Allah tawi an a tawani jiɗɗa ɗum liggorde yah janggoy sa janggi ha mbawɗa noon bittuɗa fannuɗo mbawɗa hul hen Allah waddu kulol Allah dewal Allah e laaɓande yimɓe reedu sabu Allah woodi ɗo rek tagore mum nde noon si haɗande toona walla haɗa ñaama haqqe hende an ɓooyi gueɗe ma a ñifat tan ko leydi gabbiɗa ɗum ñifi ɗo seeren ɓe heewɓe wadde ko ma kula Allah laɓɓina hakkude ma Allah woni hoɗum woni ndewa Allah ko laaɓi laaɓa ndewa Allah ko laaɓi ndenaɗa soɓe woni laɓɓina hakkude ma e tagore nde woni si neɗɗo ari ko jannguɗa ko naggam mbaɗata ɗum namdi ɗum waɗa ɗum hakke mum yiya haaja mum humto ko ɗum tan jamiranmi hannde kala giƴam on yombo wona wonam hon kala mo ganduɗa dilla du'aw tan an kam laɓɓin hakkude ma Allah laɓɓina hakkude ma togore nde ɗula hen Allah mbaɗa ko laaɓi ko jannguɗa tega bolol si waɗi ɗum tan ma hen won anne ha ɓe foɗɓe mo runtu gara ɓe dontira ɗum ni no dontirɗa ɗum e ɗo ɗo donɗa min kam ceerno Abou kalanmi ko élection he woni mbiyatmi tan ko élection o ko élection men leydi ko leydi men yo en tinna goten e jaam yo en tinna jaharen hen teere jaharen hen kaqqillaji mbasen hen yaaru ɓerde Allah okka en narude hen bisimillahi rahmani rahim jaltiren alhamdulillahi rabbil alamin sabu da leydi ndi ko leydi men fof ko fof men wadde noon yo en tinna goto yen si ɗum jaari enen taddi korko men goto yen yo en taddi korko men goto yen e heddi ko noon kam ko Allah jogui kala mo Allah totti pouvoir ko kanko ƴettata pouvoir kono enen mbaɗen himmeji men mbaɗen devoireji men inchallah si waɗi ɗum tan wonda ma wote o ɓuu ma mbo yaaru jaam de hem foti ɓuu saabu lewru ndu no mbo waɗa de mbo heewani hen waɗe simi sa renaki tawa indépendance joni ko goɗɗimmiti ko yimɓe goti élection e korka wadde noon Allah hina wawi waɗa hen ndiyam ɓuɓɗam waɗa hen e barke nduɗo lewru e yurmen nduɗo lewru e yaafoye nduɗo lewru fof nanɗomo nder élection he mbo rewa bolol mbo yetto jaam inchallah yeeɓiyankoɓe Ayaw Piindi TV on keɗima nde ɗo yewtere on jeeɓi ceerno Daouda Ba ceerno men miñiraɗo jeeyaɗo e département mo Kébémer commune mo Thiép eɗen gandi oɗo nokku ko nokku ndema
ko nokku gaynaka kadi sen belama mbiyen département Kébémer fof ko ɗon tan maire pullo woni so tawi mi juumani mboɗo andi musidɗo men Mouhamed Dia dande mum e golle mum kadi ko bandiraɓe renɓe gande men fina tawa wona sababu nomo jooɗi mi andamo mi meeɗa yiidemo mi anda galle mabɓe kono mboɗo andi commune o mboɗo andi département o mboɗo andi noɓe guurdi toon ko gande mawɓe ɗe joguinoɗe wawi sabade haaɓe mbawi heddade ɗo ɓe keddiɗo eɗen jettaɓe eɗen jarnoɓe to banggue caméra ko Djiby Dieng jogui ɗum en jettimo jarnimama mum montata ɗum woni monto men yonna ha feewa ko Ali Fall jewte men gande fina tawa ko ɗo kalɗen enen Thierno Daouda Ba ha lawgol ngol so Allahu lamɗo jaaɓi